Ibrahim Nawi dubi mudun dudi jomirawo barki dini mo der kodume den Ibrahim wolwane mawdo ma shube mudun der wuro jogani do mo kodume ko o wodi o wi imo wadu jungo mada hakkunde dawde am imidi gadanayan alkawal hakkunde mada e Allah jomirawo mo dow I les a ho wanta biddo anda gasurba en kanani yanko en do to jodi den amma a yahay tondel lenyol am to min jodino ton koccho noita isiyaku debbo to debbo on salake tokkoyam na komi so ita biddo mada tondel leedi to jodino da hakkilan ta so utu biddo anton Allah jomirawo mo dow burtinoy doyan daga wuro nyaako am daga lenyol am kanko wolwaniyam o wadaniyam alkawal o hunaniyam o wi'i mi hokkay bibbe bibbeji maada ndi I leydi kanko o lilay malaikaajo makko ardoma koccono a biddo an debbo daga ton to bo debbo on jabaay tokkoyma daga don an atimmini alkawal am amma aso itata biddo an ton sai mashudo o wadi jungo mudum hakkunde dawde Ibrahim hunani mo dow hunde den sai o hoshi gelodi sappo daga der gelodi Ibrahim o rondi di shahuji fere fere den o dilli leydi Mesopotamia woyla mairi to gariri Nahor nde o yotti o wadi gelodi ndisho haade bundu yasi gariri din dum ala sara sharen ge rewbe garata joguki nden o wadi do'are o wi'i Allah jomirawo mo Ibrahim jomuro am e mi toroma lildan risku ngadana jomuro am barka rammi e mi dari do haade bundu surba en gariri e burtoyo gam yoga mo bi aimi hokkam diyam mi yara daga yogirde mada to o wi'iyam yaru mi yarna e gelodi mada ma dalu kanko o wona debbo mo shubanda mashudo mada ishiyaku non andiraimi a wadani jomu wuro am barka ko omba honduko mako sera ripkatu iwaroya kanko woni bibe tu ilu tani rawo milka milka bo dum debbo Nahor saki rawo Ibrahim imo waroya yogirde mako iwalbo o surbajo ngarindo boddo surbajo mo meda e gorko o regi o yogoi den o jengoi sai mashudo on hapti tabimo wi'i hokkam diyam sedda mi yara daga yogirde mada to modibbo mi yarna gelodi ma na dikari sai o yawi o waili ndiyam yogirde mako der komiwal o yawi o so I bundu o nyedi ndiyam o yarni gelodi din di fu mashudo on iraramo de iti inyuma ko jomirawo notake doare mako de gelodi jari mashudo itti jawe teddude de jinaari kanje didi e jabbare de shede de du wadata e kinal hokkimo an dum biddo moye e mi toroma wi amka ko e wodi wigere waluki e wuro modon mimi bi beti ilu mi tani rawo Nahor e milka e mi godi wigere waluki e nyandu mardiji dundu
sai ma shido dishi wadi do'are yetti jomirawo a gettetedo alla jomirawo mo jomuro am ibrahim a holli mo ere mada e gonga mada dow jomuro am a tokkini yam datal har a waddi yam wuro bandirabe ibrahim jomuro am sai surbajo hapti hoti sudu madujo mudum wiibe huuno dum wadi imo wodi maunirawo inde mako laban kankonde o nani habaru sai o hapti o tabboyi kodo om haade bundu gam o yi'i jabare e jawede dum hokki minyiko derre katu wi imo fu ko neddo o wi'i sai o yehi o tabboyi mo kanko bo imo tondari e bundu haade gelodi mako yotta barki dinado jomirawo gam dume darida e yasi e wodi suudu gam modon den e wodi jairi gam gelodi sai o natti wuro dun jippinani gelodi den du waddani di gene ilayul kadi ma du waddi ndiyam gan lotuki koyde mashudo ibrahim ibe o yadata du waddani be nyamdu be nyama jomirawo barki dini jomuro am o danyanama biddo gorko gooto der nayew mako nywadanimo alkawal hebanki biddo mako debbo daga der lenyol mako to hande nde jottimi bundu sey mi wi'i alla jomirawo mo jomuro am ibrahim mi tora kema fonda na yam risku der yadu am dal surbajo burtoy to do yoguki to mi wi'imo hokkoran diyam sedda daga yogirde mada sey o wi'a yaru mi yarnay gelodi mada ma dal kanko o wona mo shubuda gam bijo muuro am ko mi henya wi'iki ka der bernde am sera rifkatu wari wadi dum ko torimi alla ka hala ka wari daga to jomirawo min gala ko min bi'a hoshumo dilludu e mako o warta debbo biddo jomuuro maada nonno jomirawo wi'i de mashudo ibrahim nani non sai turni hore mudun har leydi yetti jomirawo sai o wurtino e kolte e kuje gadiraade ajur fare e jinari o hokkiri katu maunirawo mako e madujo mako ma o hokkibe kuje de shede sai be nyami be njari mashudo ibrahim ibe o yadata be bali subakande be ummi sai o wi'i e midi mi hota to jomuro am to amma dalu surbajo on na wali didi den dilli don a to on darna ne jomirawo barki dini yaddu am kokkeyan lawol mi hota to jomu wuro am ha min nodda surbajo on min nana kamako a dilli de o neddo nden be ngadi do'are be barki dini rifkatu be bi'i minirawo amin garta inna lenyol bibbe bibbeji mada dona gureji waywaye be mabbe
nder Ribkatu e horbe mudum be gaddi gelodi be tokki mashudo Ibrahim non o dellidi e Ribkatu. Ishiya ku bo wartino daga bundu la Hayroy imo jodi e fombina tokare o wurtake nder sabere ala saragam o nyuma sai o teni gelodi raddi di ngaroya. Ribkatu ma teni mo dumai ni inja haido nder sabere dilloi tabboto en njomu wuro am sai o hoshi wudere o suddi yeso mako. Nden mashudo on hokki Ishiyaku habaru fuuno dum wadi. Sai Ishiyaku yari Ribkatu nder sudu madujo mudum saratu. Non Ribkatu warti debbo Ishiyaku. Kanum bo hollimo yidde. Nden Allah fewni bernde mako gam maide madujo mako.